Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadema nde kala min bisimimon kelle gadan e roɓinde jandeji talata tati lewru décembre 2024 bisimilla mon kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde gendira leydi Sénégal. Jaynde Le Soleil ɓe garti koye assemblée nationale toon to batirde gendira leydi Sénégal. El Malick Ndiaye laaɓi ko kaytigi jooɗi e joɗorgal gardigo assemblée suudu sardeji leydi Sénégal ɗum ko hanki o ɓe garti ni ladde Pastef ko kay nawi dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko cuko horeɓe ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi gardi walla ndewi e kanko on mo ganduɗa ko suudu batirdu gendira leydi Sénégal. El Malick Ndiaye ben ɓe ganduɗa ko kay gardi groupe parlementaire Ayib mo lande Pastef e Aissata Tall Sall mo takku wallu Sénégal kono ɓe garti e Yankoba Diémé kay tigi lomti El Malick Ndiaye toon to infrastructure kam et transport mo ganduɗa ko Abbas Fall kay tigi woni mo ganduɗa nawama toon to travail et aux relations avec les institutions. Jaynde Rewmi Quotidien garti koye 15e législature halarde sappo e joyi ɓiire ɓe garti e El Malick Ndiaye ko kanko tigi woni joƴƴinaɗo président de l'Assemblée nationale du Sénégal. ɓe garti ni ha joni e yiɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni kanko El Malick Ndiaye woni deuxième personnalité de l'État. ɓe garti Ousmane Sonko ruttima toon to primature feggodiri e kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. En ƴeewoy to jaynde l'évidence ɓe garti koye bureau de l'Assemblée nationale. Farba Ngom joue et père kamɓe yiide wonande l'évidence kanko Farba Ngom caggal nde o yinno wonde cukko jatoɓijo on ganda ko gardiɗo suudu sardeji leydi Sénégal ɗum laataki wadde kono ɓe garti omo ganduɗa ko Ousmane Sonko te totti dendagal teddule wonande ɓen ɓe ganduɗa ko yadiɓe mum e lande Pastef Diomaye toon to palais El Malick Ndiaye toon to assemblée nationale mbo leydi Sénégal. Jaynde li Quotidien ɓe garti koye kanko Yankoba Diémé ko kanko tigi lomti El Malick Ndiaye toon to transport comme infrastructure. kanko El Malick Ndiaye ni ko kanko toɗɗa gardiɗo assemblée nationale bo leydi Sénégal. ɓe garti ni mo duuɓi capanɗe nayyi e goho kanko El Malick Ndiaye ɓiɗɗo Daara Jolof mo ganduɗa ɓurɗo kadi famɗude duuɓi mo ganduɗa kay tigi ardi assemblée nationale mbo leydi Sénégal. ɓe garti e kanko El Hadji Malick Ndiaye ɓiɗɗo Jolof ɗiɗaɓo mo ganduɗa caggal mo ganduɗa ko Daouda Sow hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati e yiide Jaynde li Quotidien. Jaynde Tribune ɓe garti ko Ousmane Sonko contrôle difficilement sa majorité. donc Ousmane Sonko caɗele ɗe ganduɗa hanki o yiyama e lande Pastef to banggue wasde nanodiral kono ɓe garti yiide ni to banggue toɗɗugol on mo ganduɗa ko tigi yinno toɗɗade Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e lande Pastef waktuji jeenayyi ɗi ganduɗa ko ɗum tigi woni ko ɓen ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe ne panno toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal. ɓe garti e yiide ko laaɓi ko kanko El Malick Ndiaye woni gardiɗo assemblée nationale mbo leydi Sénégal. Jaynde Tribune arti hen e yiide Jaynde L'As kanko El Malick Ndiaye ko kanko tigi ardi ko ete ko bowal gendira leydi Sénégal. ɓe garti Aissata Tall Sall gartuɗo wonande e 8e vice président de l'Assemblée nationale caggal nde yinno ɗum Farba Ngom haɗum salana hanko Aissata Tall Sall gardiɗo groupement parlementaire mbo takku wallu Sénégal holliti maɓe mbatt recours gam hebde ko yete ko gonga e on tuma kono ɓe garti e omo ganduɗa ko Abbas Fall mo ganduɗa ko kanko tigi naati e gouvernement mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Jaynde Sud Quotidien assemblée nationale 15e législature nde ɗo haralde sappo e joyi ɓiire ɓe garti e yiide Pastef dicte sa loi. ɓe garti noon to banggue wonande kanko El Malick Ndiaye gardiɗo assemblée nationale batirde gendira leydi Sénégal. Ousmane Sonko heddima toon to primature ɓe garti e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko jeetato ɓen ɓe ganduɗa ko sukku walla mbiyen ardiɓe omo ganduɗa ko mawɗo mo ganduɗa ko batuja gorɗe leydi Sénégal hani e 8 vice président ɓe ganduɗa ko kay gardi kamɓe ɗum kala ko lande Pastef ƴettuɗum Farba Ngom jinnoɗo wonde 8e vice président mo laataki wadde ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko hoolaɓe kuuɓal ko yete ko secrétaire élu hen jeegomo joyoɓe koye lande Pastef ɗiɗo questeur ɗum ɗo kala ende tawe ƴettuɓe ɗum e lande Pastef. Jaynde Sud Quotidien arti hen. Jaynde Les Échos ɓe garti koye El Malick Ndiaye ho perché ɓe garti koye kanko mo ganduɗa ko El Malick Ndiaye gargal makko toon to bowal gendire leydi Sénégal. Abbas Fall kañum ne naati e gouvernement bo Ousmane Sonko caggal nde o toɗɗa ministre. Jaynde Les Échos arti hen.
Diagne Walf Quotidien ɓe garti koye présidence de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye, la surprise du chef. Kanko El Malick Ndiaye o ari toon to kay ko laaɓi ko kanko woni mawɗo o ganduɗa kay ardi batire guendir leydi Sénégal, président de l'Assemblée nationale du Sénégal. Aissata Tall Sall, présidente du groupe Takku Wallu. Ayib Daffé mo ganduɗa kay ardi groupe parlementaire mo landa Pastef. Abbas Fall mo ganduɗa kay waɗa ministre du travail. Yankoba Diémé lomtiɗo kanko El Malick Ndiaye toon to infrastructure cam et transport. Diagne de l'Observateur ɓe garti koye El Malick Ndiaye mo ganduɗa ko kanko tigi waɗa mo ganduɗa ko président mo assemblée nationale mo leydi Sénégal, on ɓiɗɗo e Dara Jolof. Diagne de l'Observateur yanima hen kono ɓe garti e caɗele nde ganduɗa hanki teskama toon to assemblée nationale mo leydi Sénégal hakkude ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe landa Pastef waktuji jeenayyi ha ko fawi ɓen ɓe ganduɗa to banggue wonande podgol, to banggue wonande ɗen golle ko adi eɓe joƴƴina kanko mawɗo mo ganduɗa ko gardiɗo assemblée nationale mo leydi Sénégal. Diagne de l'Observateur ɓe garti ha joni e Abbas Fall mo ganduɗa naati e gouvernement kesso o, kanko Yankoba Diémé lomtimo El Malick Ndiaye to infrastructure cam et transport. Uditen ko Diagne coftal balli. Diagne tribune sport ɓe garti koye CNG gonɗini wonande polgo modulo dow site kono ɓe garti e to banggue wonande mo ganduɗa ko Jaraf kañum de waɗi perde première place caggal no waddi ɗekki hakkude mum e Walidane. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pini TV ko ɗum woni komin dobinnomon e kelle gaɗen robinde Diagne subaka hande o min dokon aadi alarba janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogomon on jarama.